Ok, banndiraaɓe, njaafoɗon kala keɓɗo oɗo vidéo jooni jooni yo waɗ mbo partagé, sabu ko huunde heñoraande no feewi quoi. Ina heñoraa no feewi, c'est urgent. Donc jooni jooni won suku gorko gooto pullo, étudiant biyeteeɗo Ardo Ba, noddimi jooni jooni, wi kam, j'étais parti manifester pour yo pulaar haale e terre oɗo mo ngannduɗaa mambo woni ɗo e Sénégal. Mais finalement ɓe njaggaama. Kanko avec neuf woɓɓe, ɓe ngoni 10. Donc nde o noddimi, o heɓaani mi, o accini mi message, nde ngarmi mi jaabtiima, mi noddi ɗum pour yiɗde heɓde ɗum, mi ronki. Donc pour paamon, won sukaaɓe men étudiant ɗi ngannduɗaa ɗi njehii ne waɗoyde manifestation toon to gare to, yiɗde wonde yo ɗemngal pulaar ngal watte e nder terre o, yo waɗe e nder terre o, pour kala ɓiɗɗo pullo naatɗo heen waawa nande pulaar na haale. Yimɓe mbaɗi heen vidéo ji, kaali, nduki haa tampi. Maintenant kamɓe ɓee ɗo ɓe mbaɗi porté volontairement, ɓe njarlitiima pittaali muɗumen, ɓe njehi haa toon, ɓe mbaɗi manifesté avec leur pancarte, ɓe njaggaama, ɓe nawaama ko commissariat central toon to ville to, eɓeni toon ni actuellement mbaɗa arrêté. Donc avocat ji gonɗi e leñol ngol, ngenndiyankooɓe leñol ngol, yontaaɓe ɓe, alɗuɓe ɓe, politicien ɗi, kamɓe fof yo ɓe ndaro. De un, min mbaɗ exiger libération maɓɓe jooni jooni, immédiatement, wona fada haa ɓooya. Geɗel keddingel ngel aussi, ɗum ɗo ko huunde nde ngannduɗaa laamu koko foti ɗum waɗde. Jooni jooni ɗo ɗo mbaɗanmi ɗo vidéo hannde, hannde woni e lewru ndu ko 7 avril, ina woni hannde jeudi, alhames 7 avril, mbaɗmi vidéo o koye 21h52 mbaɗmi vidéo. Donc je vous demande juste de partager, mbaɗon vidéo partagé onon fof. Kadi yo yetto ɗo foti yettaade ɗo, yo sukaaɓe ɓe ngacce jooni jooni. Ayi ɗo noon, ɗo laamu ngu anndata minen ngoni hol. Parce que oɗon nganndi ko woni. So kaari memaama kaalon, so kaari memaama kaalon. Jooni noon wonaa kaari walla kaari, ko laamu ngu fof min ndenndinta, min mbaɗa e pot. Parce que hay gooto alaa droit waɗde arrêté neɗɗo baɗoowo manifesté ina haala mette muɗum. Donc ɗo ɗo ngonmi ɗo, min ko mi jaltuɗo, ɓe noddam tan jooni ɓe kaalnimi. So mi ummiima ɗo jooni jooni ko mi ƴettoowo oto, paami ko toon. Yo ɓe mbaɗe libéré ko yaawi. On njaaraama. Mbaɗe partage vidéo jooni jooni.